aduna ko yilo bango ko jiida kala natti ko wirti kala benni aduna ina waylo duna kay ina waylo ala hen ko nyibi hanki kala ina hawri hoddibe ina bawndiri kawral e der galleji ina wodi hande non ne hulbini dawle yonta kawimi de bela no njumri ni te metta no cekiri debbo setta demgal gorko setta ko namno yi debbo hafto daro signina balel mudum wi ko kata dinno kam e maada kila e chomti daneji hay inde kodda men yote e mette ini pelmondira kuyel nakira wune kala mbaw kam etima deke non afamata pigal debbo baɗono ma gorko ɓoldurangani leybade o debbo o jajata ni renani dawle men
ko gondi ko namnoyi ko faamodirde ina wallita ndena sirru gorko ma toppitoɗa mawɗo ma beele ɓesimo naftoya Amadou Tidiane Mamadou Sall gorko mo Likseyba Gural diinoyiɗo luural daraniɗo rendo pinal e sotol jallawo fillah Ale bandira ma jaafoɗen no feewi hunde nde fuɗɗima hiirde fandare men tan wonno ko jogodade hande oɗo kikiɗe e ɓeɗo sakataɓe worɓe ummebbi to woɗɗi arɓe ɗo e Likseyba gam addante men gam addante en nafoore eyyi en ko jogɗiɗen koɗe ene tadi pinal ɗen gandi no heewi heƴani hiirde wotere heƴatake de hiirde wonde nde tawno ko likkiɗen ko ne heewi ɗiɗo duuɓi ko joguiɗen en ko gasata en mbawa yimdude ɗum kikiɗe goto en mbawa yimdude ɗum e ñalawma goto joni jiɗɗen ko artirde kongi e mabɓe kamɓe ɓeɗo jooɗiɓe ɗo goto e mabɓe foof weddo hen konngol muɗum gam wasiyade on onon sukaɓe saabu ɓe liggoto ko foof ɓe liggonto ko onon sukaɓe koɓe gollata ko foof ɓe gollonto ko onon sukaɓe koɓe dogata ko onon ɓe doganta saabu ɓe doganta ko janggo moɗon beele no moƴƴa wadde noon alano watten sona garten e mabɓe dokken ɓe konngin tawno hankkadi e alano e programme men jooɗade ha oɗo saaha mbinɗen tan keɗen mbaɗa hay soko waktu goto e feccere walla ko nandi hen kono joni heeɓi ɗo en mbawa jokkude yimma en garto yimre sakket soɓe gasni haalde gam udden hankkadine hiirde nde hennene ɗum noon Saydou Abouba Mouhamadou Saydou won Moussa Traoré Poutine wa mawɗo Abou Koumé konngol arti e moɗon ɗum noon goto e moɗon foof emin jiiɗi heɗade ɗum holko wiyata ɓeɗo sukaɓe holko wiyata oɗo yonto janggo ceerno Babi nagganam ɗo guitare ɗum noon ma taw konngol ngol garti jaafoɗe sukaɓe keɗɗe seeɗa keɗoɗe keɗoɗe kala keɗotoɗo yo heɗo heɗaki foof yo woppu heɗotoɓe keɗo ma taw dokkaten konngol ngol ko musidɗo men mawɗo men mawni men Mouhamadou Saydou won haymo nanani mbarodi nani ungali mum haymo yiyani fowru nani nguñali mum Pulaar wi addani mbabba yidde wojere ko kañum en nandi mawnude noppi addi cehlagalam e ɓeɗo worɓe jooɗiɓe ɗo hennene ko pinal ngal ko ɗum woni jotodira men dokkeɓe kelle sigirji ɗum noon bisimilla moon kadi on jarama ɗum noon konngol ha yeeso moon Mouhamadou Saydou won bisimilla fuɗɗorima inde keno tom kode wawde ɗum yurmede heeride yurmede uftidinde kaajorowo kala ko woni woodi o won tan laato ittuɗo e gotago muɗum ha jaka ballal tagɗo windere fay foof e hoddiru mum en juuli ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓade ɓurɓe kala tagu no ɓurɗi ɓurɓe haajande e ɓurɗo ɓurɗowo kala ɓurɓe ndeke ɓuuri e ɓurɓe tan ko ɓurnaɗo
bajjo aminata korsuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cokɗo bafal nule annabagu nuɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nonɗinɗo nulal ruttorde e jorto kisal sagal kisal satti gaddade yeeso weltumol goto foof woƴa tandude hoore mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Likseyba naɓe mawɓe e rewɓe e worɓe tawaɓe ɗo hen nayyi sukaɓe onon foof mi salmini on sikkela ko weltare mawde min jogui e o hiiɗe hande faade nguuɗo jammago eɗen ɗon golle payodinde ɗe min jiiɗo tawi minen waɗanaɓe ɗum ɓe min cikkata ko min potani noon kono noon foti noon ko onon waɗɓe ɗum ɓe e gardugol ono miñi meɗen sehil meɗen Mamoudou Demba Ba ɓurɗo lollirde dow Kudel Mamoudou Demba Ba ɓurɗo lollirde dow Kudel ɗeɗo golle payodinde ɗe waɗata ɗo oɗo sikki e sikkam Likseyba naɓe ganda fodde mum ganda tolno mum ganda nafoore mum ganda fandare mum ɗo tolni sinno ɓe ganduno ko waɗata ɗo ko no foti mawnude no foti moƴƴude no foti hewde gartam mboɗo sikki ɓe nanguirtamo no ɓe nanguirimo ni maɓe ma o ɓuranno ɗo hay sinno oɗon nanguimo ɗon teddinimo mboɗo sikki teddugal ngal ɓuranno ɗo saabu paamon en mbaɗi ɗo balɗe tati ko wiyete 72 heures tawi ko fédération waɗi ɗum ɗon wonno ko gam safrude yimɓe safrude ɓalli yimɓe kono paamon oɗo dor Kudel o waɗata ko hitande ha dartomo wuuri omon ɗo e nder wuuro ngo o yaltani holko safrata kanko o safrata ko hakkillaji ko waɗanta on ɗo pinal ngal ko safrude hakkillaji jomum ko maade neɗɗagal moɗon onon sukaɓe ha tengti onon sukaɓe ha gandon koye mon godon koye mon gandon no gurduɗon e aduna o pinal ko hunde mawde nde ganduɗa tolno muɗum walla fodde mum walla gartam muɗum wawi andude ɗum tan mataw ko gonɗo e nder pinal hewɓe ne mbawi nanguirde ɗum ko fijirde won noon ganda fayida muɗum kadi aduna o foof ha fi fekkere leyɗele ɗe foof ha fi fekkere leƴƴi ɗi foof ha fi fekkere leñol hen foof leydi hen foof nokku hen foof rendo hen foof ene jaggi pinal mum en teddin ɗum ko ɗum waɗi alay saago enenne nanguen pine men teddinen ɗumen jinmi wiide tan ko onon sukaɓe wonɓe ɗo e Goomu Pinal wonduɓe dor Kudel onon jooɗiɓe ɗo ɓe sukaɓe rewɓe e worɓe e gurdameje moɗon noon kaali ɗo joni e yimre wotere mbiɗon jangde ko heewa ko famɗa suura heewa lammina pamon noon ganda pinal ko jowɓaari aduna ɗi gasata so neɗɗo heeɓi e pinal ko wawi heɓde e pinal foof dusanmo e gurdam makko foof ha abada haw yalta aduna ɗum dusanmo hen kadi o jiiɗata yimɓe heddiɓe jinmi settide tan ko onon sukaɓe wonɓe ɗo ñiɓɓe ɗo hay soko seeɗa e guuɗo Goomu Pinal gurdameje moɗon ma on jiiɗata e gurdameje sukaɓe heddiɓe ɓe natani e Goomu Pinal ɓe ko pokkotoɗon ɗo ko hewde e famɗude to banggue pinal mama neɗɗankagal moɗon rokko on neɗɗankagal ngal ganduɗa on jiidata e yimɓe heddiɓe ɓe to banggue jangɗeli moɗon so tawi won janggoɓe so jeeyi won neɗɗankagal jogoto won cuusal jogoto e nder koye mumen heddiɓe ɓe mbawata jogade ɗum ɗon on kaali ɗo haala dewle e haala rendo go yoga e moɗon ma dañ ko ene ɗofta ɗumen e nder gurdameje mumen e nder rendoji mumen ko ganduɗa ko heddiɓe ɓe ndewani ɗum ndewɗon ɗon mbawa hebde ɗum ɗum ɗo noon gande ko mbatton ɗo ko wona fijirde ko hunde mawde ko hunde wande fayida kadi neɗɗo ala ko ɓuuri pinal mum neɗɗo ala ko ɓuuri demgal mum en jii minen tomin goni to farayse ɓeɗo Allah waɗi minen foof minen gonduno toon komin goni toon ko hitande foof min mbaɗat ñalɗi pine hono ni henna gam hollirde pinal amen ngal hollirde sukaɓe amen gam hollirde kadi yimɓe woɗɓe min kottitoon guila tubakoɓe hay wonɓe pinal meɗen won noon neɗɗo no mbimi ni ala ko ɓuuri pinal muɗum ɗum ɗon noon fayidagal ngal ɗon a jarama jarama fayidagal ngal ɗon ngal pinal hokkata neɗɗo
gande won dañi ɗum kadi gande so tawi oɗon tabiti eko gonɗon ko e ɓamtude pinal ngal e waade no mbaɗon ni e darorade no daroɗon ni e wonirde no gonirɗon ni e rentude no denturɗon ni paame pinal ngal ma naw won ha yettino won woni nokkuji ɗo on cikkama kadi pinal ko kañum tan wawi nawde neɗɗo ha yettino ɗum e woni nokkuji ma on jiiɗo sukaɓe jaltoɗo hen ha gona koode e nder wona e Likseyba tan wona e Mauritanie tan taw ko yadum he foof taw koye pinal he ndewi ɗum ɗon noon ko yidde wiide tan nangtoɗe hen a tiiɗa kadi nde won caggal Allah caggal dowro kudiyel oɗo gonɗo ɗo gandon ko waɗɗanta on ɗo ko waɗata ɗo henne ko fellude jihaadi saabu jomiraɗo joom bawɗe kattande o wi e nder Qur'ana la nughayyiru qawmin illa ma idri ceerno barɗo aya o la yughayyiru llahu nasa bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim jomiraɗo waylata e rendo sona jomumen waylo e nder koyemumen wayla koyemumen kala ko neɗɗo ne waɗa rendo wawde wonde foof son baylali koye mon Allah kañum hokki on hokkanno ko foof o wi on kadi o halaknakum qabaila o shu'uban li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum donc firti ko on wawno wadde yimɓe foof leñol gotol o rokka ɗumen pinal gotal kono waɗani noon o waɗi yimɓe ko rendoji o waɗi yimɓe ko leƴƴi o rokki goto foof pinal mum o rokki goto foof leñol muɗum o rokki goto foof ɗemgal muɗum kala hen leñol e pinal jomumen ko jomumen daranto koye mumen ɗum noon Allah no moƴƴi daranɗen ko joguiɗen ko mawniɗen ɗum ganden kadi ko rokki en hen ko famɗani ko rokki en ko sofani ko rokki en ko kadi eɗen mbawi ñaƴirde ɗum e aduna he foof won noon duggude e lowdi mum gartam muɗum e gonka mum jira e jangde ɗe ha e pinal ngal ala hen fof ko famɗi emin ko ɗum min jinnomi artirde haqqillaji mon on sukaɓeɓe gandon ko gonɗon jomum ko mbaɗa andi ne wawi taw ko yidde tan kono noon ene weɗi ko gonga kono ɓuuri tengtude ko gartam ɗam ko fandare nde ɗum ɓuuri mawnude ko ɗum waɗi gaddani on ɗeɗo defte ɗiɗi inde Goomu Pinal Likseyba tawi ko enen bindi ɗum e ujunaji ɗiɗi e sappo e nayyi wiyete conngori killi won wonɓe ɗo jangguide en dokkuɓe ɗum e inde Goomu ko yidde hollirde tan e hollude hokkude yeru Allah ne wawi onon sukaɓe wonɓe ɗo ɓe min ñankoɓe hewɓe limtinɓe jalta hen emin ñaago jomiraɗo joom bawɗe kattande o yo rokku en e duuɓi paaɗi sukaɓe yaltoɓe tawani e defte ha kewani binde taw koye ɗemgal ngal taw koye Pulaar binden pine meɗen binden tocce meɗen binden ñeñal meɗen binden e gande kese onono miñam ɓiyam Moussa Tarawore oɗo walla Saydou Abou en e gande ɗe ɓe janggi ɗe tawa foof e mbawa fulde ɗum e Pulaar onon hettiɓe ɓe kala ko neɗɗo fannu mo neɗɗo yaari wawa wattude ɗum e Pulaar won noon neɗɗo ala ko ɓuuri hoore mum kala nokkuɗo foof waɗat koye hunuko mum mi wasa junnade tan wona mabɓe foof ne yiiɗi haalde kama en dokku ɗum wa rokke konngol ɗum noon mi haalno ɗo on calminama on juurama ko Mamadou Saydou on secrétaire Pinal bandiraɓe sehilaɓe mi salmini on Goomu Pinal on calminama inde e yettode eɗen gonde e beelama mawɗo mo mum ala mo ɓeto mum wodani en garin ɗo rawane oɗon ɗum min teddugal bangal fayida ɓeydi sallude ɓerde meɗen en gari ɗo kadi hande e jii ɓurɗo yiɓɓude kadi machallah mi mbi on kadi fof on jarama ɓeɗeɗen beltima ɓuuta gagal arti en gandi nde eɗen jogui relève no mbiɗa ɗum e français ni en jogui ɓomtoɓe min gollam min mo jiitan ɗo gollam paati ko e needi to bittoɓe ko sukaɓe dusde ɗumen wallude ɗumen e nder noon pijiroji ɗi e nder moggoji ɗi e nder kala ko fannu mbawɗo wonde wonon no wiyatno adan no wiyatno ko adan wiyatno ko dingira wonno duɗal ko adi joguiɗen ko duɗe joguiɗen ko dinguire ko hey mbalo no fijje wonnoon rendo sukaɓe mahoto ko e nder e dinguire par ce que dinguira ko jiiton koko hunde mawde ɗen dinguire hande natti
alhamdulillahi rabbil alamin en mbiɗon kudel Allah jarama jarama a faŋiɗo dingiral bangal fayida won Mamadou Saydou haali ɗo joni joni so en jarodiri wona yawade heddiɓe sukaɓe honmon duusaɓe ɓe ɓe jiida e ɓoyen wawana gotum suka fof noon foti hege haqqille muɗum sinno koto sago hande sukaɓe fof topoti ɗum baadi gonɗo lawol gonɗo lappoldoyi ɗum ne eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin en jetton ha ɗo way hadde fédéral ene yaade moon e kala fannu ma Moussa Traoré arti hen joni ma Seydou bo wodi ko haali hen kono wiide on tan Allah amen andal ko waɗa ko wonno mboɗo rendi on ko juu ya longtemps omo andi kanko dooro haqqillam ne moon ko juuti ay oɗo taw mixage mo haalat ɗo ko wi komin hokkimo miijjidi mi hokkinomo hande en gaddi oɗo matériel mo jeeton ɗo gummiɗo e guel ɗo bafdiyel umme guel ɗo sa ɗum ɗo hen ene waɗi ɗo bafdiyel gotel ene rondoni yaha ha hande darimo ɗo to joɗɗen ɗo ko oɗo matériel huccite moɗon ko sifawde fitande makko e yidde makko Likseyba fédéral wi min jaadi tan ko jiɗɗo Likseyba yaadi tan ko jiɗɗo Likseyba kadi Likseyba fuɗɗoto koye final ngal jangde nde ɗum woni tan ɗulɗi ko ɗum dooro liggoto ɗo ono jaɓi rewde makko onon e needi moon onon ɓotan mon ɓonatel mon jondi onon cikkal moɗon oɗo 72 heures ɓennuɗo on jiidi vidéo ji ɗi sinno on gonaɗo ɗo ngal ɗo cikkal dañetake Allah jarama on jarama en jonota ko tan ko andi ɗon kam haade wondude men e wonde ko heggilaji men koye ɓeɗɗa men goni oɗo matériel hulliti tan ko ndeke jiɗɗo wonde yo walle wona o jaaha ɗo joni daade men e daabi ceer en tampani te masel wona o teddani woɗani kala to mbawɗon yaade taw ko on nodda e nder mbadi pinal onon jeeyi on kutortomo ndeke en jetti Allah no feewi jiɗɗen ko kala nde garɗen ɗo ay minen joni min gatti koye gurti golle ɗe fof no mbawno hewde hande min beltima ko hoɓe ɓe gari ko fof min ɗanaki kono noon won noon ɗum kadi ɓenni hagguillaji ɗi garti o bonni min tufamo ɓerde Allah jaramo o janlama yo Allah selindore nde wona oɗo gorko noon o gorko ɗima mum ala tinnoɗe jangge Allah jaramo o jarama assalamu aleykum bandiraɓe mi salminima juurimon ko arti foof koɗo jarno dooro ko waɗi ɗo ko ɓeɗo sukaɓe jooɗiɓe ga ɓe badiraɓe ɗin nan ɗon firti kam ɗo fait koɓe gona ɗo hennane ɓe jahata nder wuuro wadde gueɗe ɗe pewani déjà mon gardiɓe ɗo hennane vraiment bo a dooro e tinde mbaɗnemo kelle mi yejjitta kadi ɓeyde hen won miñiraɗo goɗɗo nanɗo kadi nene ɗeɓe wadde goɗɗe badni en nane on wiyata ko sidan tinde mbaɗnemo kelle eyyi ko wona ɗum ko en jii 72 heures ɓenni ɗo en nane jinmi artude seeɗa koye fédéral on mbaɗi ɗo jibré mbiɗon wonde somi yejjitani dental mi yejjiti kam no wano mais jimdi faati koye fédéral yo yimɓe liggoto yo yimɓe ndendu walla dendal wawi quelque chose comme ça fédéral nde ko noon wayi fédéral wi ko ndendinen doole men mbawno wadde gueɗe page ujiɗe gueɗe mantiniɗe yeeru tan so jii maternité o en dépense men ma won à peu près 30 millions kono hay goto men tinani fédéral holno wayi juste mi expliquena seeɗa au cas où so tawi wono sukaɓe on jiiɗi famminoyde woni yimɓe fédéral mbiɗen wiyete pular ko kawtata pelle rendino ko pelle kewɗe mi limten tan wone pelle eɗen mbawi wiide fedde men France ne jeeya e fédéral won délégué woni yimɓe mabɓe nan ɗo fedde men Canada ne jeeya e fédéral min koye délégué je jeeyami fedde men États-Unis ne jogui ne jeeya e fédéral dal pelle kewɗe jeeya e fédéral mais holno fédéral liggodorta e ɗeɗen pelle ko délégué ji ɗiɗi ɓe neldata fedde fof délégué ɗiɗi walla tati neldata kamɓe ɓe ndenda ɓe mbaɗa bureau mabɓe ko ɗum woni fédéral noon firtani wonde ne wara pelle ɗe to ko ponno wadde ko mi hokko tan yeeru fedde men France so tawi ne jogui projet yeeru tan jarata ko temedere ujunere
e kadi amba yalti temdere underde kamɓe tan amba arɗo e lycée ɓe mbaɗa temdere underde ala probléme so tawi aɓe jogui projet jetta ko million ɓe mbiya ɓe mbawa yaltinde million e nder on saa projet ara fédéral so ari fédéral pelle ɗe fof mbaɗa hen juuɗum men projet o waɗe voilà en résumé holko woni fédéral e nder fédéral ne waɗi commission ngaji nan nder hen mi ara tan essentiel jafɗon so halka heewi commission ko fate culture nana e nder fédéral kanko dooro oɗo ko hen o jeeya sen mbi sen kiri oɗon commission ko ƴeewde wadde hunde mantinde ɗo e nder lycée ko ƴeewde kadi yaltinde pinal meɗen e nder pinal no Mouhamadou Saydou wonni wini pinal ne keewi enen jiiɗe yaltinde ko pinal meɗen kala projet mo mbawɗen ƴettude ko fate pinal fédéral ma ara waɗe junngo muɗum e kanko dooro oɗo dooro keɗiɗo e onon heeɗiɓe ɗum koye indam tan miino mboɗo namdi mboɗo ñaagui on challenge goto holko woni jinmi ko ɗo e mois d' août garowo taw somi yeehe YouTube taw mboɗo yiya film uji pular no yimɓe jiira film Sénégal ni ene eɗen mbawi wadde ɗum par ce que eɗen jogui haaliyankoɓe nan ɗo wayno Mouhamadou Saydou wayno Abou Koumi en walla waaɓe noon aɓe mbawi waɗande men ha mbawi montuɗiɗo film uji e kadi pourquoi eɗen mbiya ɗiɗo film uji ɗin ma waɗa men gartam kewɗam ma en joddo e dooro pour yewtidemo gueɗe mbaɗe noon e le montage oɗo Saydou Abou ne wawi wallude men ha mbawi wadde montage o jaafoɗon noon ha so haala ka heewi mais vraiment bravo à moɗon Allah jarama assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe on calminama goto moɗon foof inde mum e yettode mum ko weltare mawde tawtorede 72 heures e ndeɗo hitande nde tawno ko hunde moƴƴere ko hunde nafoore ko hunde rendinore dendagal Likseyba naaɓe fannuji kewɗi mbaɗama puɗɗortoɗen d' abord ko yettude mawni men gendiyanke men hono dooro fuɗi en nde tawno en mbawa haalde baɗe makko bandiraɓe ɓe foof kaali wasde reftude koɓe kaali ko en mbimo rek kankone o jarama e golle makko paayi dinde e dendagal kadi bandiraɓe yaaduɓe e makko woni onon ko wona ɗum ko yidde haalde seeɗa ko fati e Likseyba nde tawno wuuro ngo ko enen ndendi ngo fannuji kewɗi nani e wuuro ngo ma enen foof mbawen wallotirde ha mbawen ƴellidde ɗum gote meɗen foof ene jogui fandare mawde e ƴellidde wuuro ngo koɓe kewi wiide ko jaw woto senglata junggo woto kadi fobbata ko goto e meɗen wawi foof soɓe goni e ɗiɗo ɓurata e kawtal pelle Likseyba naaɓe ko ɗum noddi ko enen foof noddi ko yen ɗowodir ko yen ballotir ha mbawen habde e caɗele ɗe gonɗen caɗele men noon ko caɗele men pinal caɗele men ko caɗele jangde ko habde e basal caɗele men ko rende cellal men caɗele men ko rende taaride men caɗele men ko ƴellidde gonka men nde tawno jangde woni hunde foof nde tawno sa jangi a andi kerseɗa sa jangi nafa ɗum noon enen foof eɗen foti wallotirde e koye men janguinen ɓesguji meɗen kuleɗen janggo e jaam so tawi goto e meɗen foof darima wiye o ko Likseyba najo ko ɗum yimɓe ƴe jiiɗi sikki ala en puɗɗirima nde tawno koɓe mbi cellal woni ngaafu alo ngaafu afu ngaalu so tawi cellal noon ala en mbawa wadde ko heddi ko ɗum woni projet puɗɗoraɗo woni oɗo maternité en yinno waɗede ko ɓuuri ɗum kono noon batten koye doole men e duuɓi garoji ɗi ko duuɓi jangde ko jiɗɗen enen foof wallude sukaɓe ɓe ɓesguji men nde tawno jangde ko hunde mawde nafoore jangde kadi ko enen foof guila e jinnaɓe ha e miñiraɓe ha e baydiraɓe ko enen foof garoto wallotiren jangguinen sukaɓe men eɗen dañi technologie mawɗo bawɗo wallude en hande ala e meɗen fof jooɗotoɗo ñalawma taw nanani gonɗo États-Unis walla gonɗo France walla to wawi wonde foof ɗum ɗon noon
so tawi hunde ari ene walla poɗɗen enen nen ko profitde ha mbawen naftude koye meɗen neɗɗo ne wawi wonde Canada tawne jangguino gonɗo ɗo e nder Likseyba ene wawi wallude gonɗo ɗo e nder Likseyba ko ɗum woni grand projet mawɗo mo fédéral yiiɗi wadde ko faadi éducation ngam wawde wallude ɓesguji meɗen ngam wawde habde e caɗele ɗe ɗum noon dendagal Likseyba naaɓe suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen gote e meɗen foof ene ñaaga ballal muɗum joguiɗo mbuɗo muɗum waɗa hen joguiɗo doole muɗum waɗa hen joguiɗo darde muɗum waɗa hen nde tawno ko enen foof mbawata wallotirde ha wawa yimɓude ɗum noon eɗen jetta Likseyba naaɓe nde tawno Likseyba naaɓe to goni foof koye dental so tawi en mbaɗi pelle men ko gam yidde ƴellidde pelle ɗe goto foof ne jogui darde mum yidde wadde hunde e nder wuuro ngo ɗum noon ko yimɓe nde wi ko so pelle men denti mbawen wadde hunde ko nafata wuuro ngo ko nafata ɓesgu ngu ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan nde mbawata tinnade nde mbawata wattude en haqqille mumen ha timtinode o huuɗo Goomu Pinal saabu koɓe mbaɗata ɗo ko jihaadi saabu ko waɗete e wuuro ngo gote meɗen foof ko waɗata dendagal pelle men to goni e nder wuuro ngo to goni en caggal wuuro ngo to goni e caggal leydi ndi ko nafoore meɗen ɗum noon bandiraɓe musidɓe wasa junnade mi jaari on mi yetti on mi wi on kadi on jarama e dow inde kawtal pelle Likseyba naaɓe assalamu aleykum wa rahmatullah Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe e kuuɓal darde maɓɓe e golle maɓɓe fawidinde sukaɓe wonɓe ɗo e wuuro he e sukaɓe wonɓe caggal leydi kamɓe fof en jetti en jaari goto fof ne dari darde muɗum goto fof ne waɗi fodde muɗum surtout kadi eɗen jetta hono Goomu Pinal saabu somi jii mboɗo jooɗi nde moɗon ɗo ene wawi tawa giƴam alaɗo kono so tawi a rende neɗɗo yidde a rende mum fandare sa renaki wonto giƴe ko ɗum saabi mboɗo dusodira e moɗon mboɗo yaada e moɗon ete kadi mi hersirani ɗum dawan noon ko hooram ko pinalam ko ɗemgalam ko leñolam hunde fof ene jaranimi hen oɗon ñaaga sinno ko sago tawa onon fof gonɓe ɗo e Goomu Pinal ɓe mo gollirɗon hande pinal mon ni taw woni on chanta taw niwata e ɗum wono ɓornade wutte tan so yanti galle ɓorta wona no jiɗirnoɗen wono kadi malgré aduno ko noon wayi kono tinne ɗum fof e waade noon pinal mon haqqilantagal mon yidde mon e leñol ngol e yidde mon findinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe hunde woto changé to banggue ganduɗa hoorema pinal ngal kadi kala mo jooɗi ɗon walla mo joddi ɗon walla mo ganduɗon soɗon kaala kalne ɗum gonka ka kalnon ɗum pinal ngal ena walla eɗen keɓide almudo wiyete ko woto bon nde wannoon almudo ko bona bonna bona bonna noon eɗen mbawi wiide woto bon bono o taw bonnata ɗon so yiɗi bona ala bonnate kono onon kon darolgal kon timtorgal yimɓe fof ene daara on so tawi on mbayi no fewani mbat sikki wonko bonnante donc min jiiɗi ko onon fof goto fof maho e mbaaji pinal ngal gonɗen ngal mi salmini on noon mi jaari on mi weltanima on en calmini Doro en weltanima ɗum saabu ɗum ɗo fof kanko saabi saabu eɓe jogueam eɓe jogueam teddugal kala koɓe ummini e wuuro he ɓe garat ɓe kalnani somi dañi arde mi ara somi dañani ardene maɓe teddindiran kam ɗum noon mbawmi tan ko yettude on a jaarde on e wiide on kadi kala ko ƴettuɗon mboɗo wallide e moɗon mboɗo yeeso moɗon mboɗo caggal moɗon ko wuulaji en hettani Allah jarama on jarama
e bandiraɓe jaafuɗon seeɗa oɗo ko idi omo waɗa intervention mbiɗo yinno artude e makko oɗo Mouhamadou Mamoudou Mamadou mo yimɓe mbiyata Zidane ganden koy ko kanŋe cuuɗiɗo Likseyba fof ne seedi so dooro kudiyel nanama to banggue pinal gande oɗo hande ko suka tambiɗo jangde ngoɗo wuuro suka jiɗɗo jangde mo hono ala mo hono weeɓani gurdam makko fof o waɗi ko ɓesgu Likseyba janggo enen fof en ji golle makko ɗo e wuuro he golle makko jiyama to nokcat onon fedde pinal on ji saha fof dowr kudiyel ne ummoɗo e Likseyba yaaha nokcat holko nawatami kamɓe goni sababu fedde mabɓe wiyetede ADCSL eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe no fewi eɗen mbiyaɓe yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah junno balɗe moƴƴina battane koɓe sagataɓe koɓe yiɗɓe wuuro ngo hennen kadi ko noon foti e mabɓe ko gonga bandiraɓe so tawi neɗɗo ne daari nafa wuuro bandiraɓe keftinen ganden oɗo ko nafa wuuro enen fof malliten ɗum kala so wawi darade balliten ɗum hoto mbiye ko ni walla kono ala eɗen gandi mo jogui nafoore fade nde wuuro enen fof keyden caggal makko ballen mo ha ko waɗata ko ɓeydo yarude yeeso ɗum noon bandiraɓe eɗen jetta Mouhamadou Mamoudou Kane eɗen jettamo no fewi eɗen mbiyamo Allah jarama o jarama yo Allah jonnu balɗe moƴƴina battane kadi mbiɗa andi o dartinta sabu ɗum ɗo sernetamo hen tan ko mayde nde tawno woni koye ƴiƴe makko woni koye nder ɓerde makko ɗum noon Zidane yo Allah yoɓ moƴƴere assalamu aleykum bandiraɓe seminaɓe joni kam kandi mi anda ni ko konmi haalde avant que mbeɗe haala kam vraiment mbeɗe jarna fédéral kadi oɗo kikiɗe ha fewde jamma ko kikiɗe weltare tigui rigui par ce que hono ɗiɗo soirée ji so nattani wadde tan so Allah jaaɓi inchallahu taala Likseyba ɓetto ko yarude yeeso par ce que mi teskitaki hono ɗiɗo soirée ji hono o soirée mi teskitaki ɗum kam e Likseyba wonde riche par ce que calɗi jeeten ɗo ɗi faari kala machallah eɗen ɗo ko calɗi fédéral eɗen jiiya ɗo Mouhamadou Seydou Won eɗen jiiya Seydou Abou Ba eɗen jiiya Moussa Traoré en jiiya aussi Ceerno Baro en jiiɗo Abou Ali en en jii Amadou Moddere en machallah oɗon gandi kam so neɗɗo ari ɗo yiiɓeɗo ene andi wona fijirde woni ɗo wonko woni ɗo ewa avant mbeɗe naata e un peu culture o pinal ngal mi anda ko mbiyanmi dooro ko wawi wiide kam foof ko dooro tanmi ko wawi wiide foof mbeɗa andi min mi waɗani komi catal sen duttima e Amadou Hampate Ba wi o wi la vie humaine est comme un grand arbre chaque génération est comme un jardinier. Oh oui, le bon jardinier, c'est pas celui qui sait enlever les branches. Le bon jardinier, c'est pas celui qui enlève les branches mortes. C'est pas celui qui coupe le tronc. C'est celui, le moment venu, c'est enlever les branches mortes. Explique-nous mes poulards. Oh oui, ko gurdam neddo way kono lekki mawkili. Et quand la génération garde, way kono kanu woni joom jardin woni. O wi noon génération garɗo fof wona kuppude foobre nde woni holɗum foobre neɗɗo woni culture pinal kala ko heddi eɗen mbaɗa e aduna ko cate ɗe donc foobre ko pinal woni ko mbatton ɗo ko ɗum noon so neɗɗo ala ɗum firti ala ko jogui foobre nde ko onon kala ko wawi waɗede aduna ko cate foobre ko pinal neɗɗo ma anda holka ɗum anda pinal mum kadi ko jiton ɗo ko école ɗum ko jangde woni ɗo Amadou Hampate Ba so namdonom gar ko je suis un diplômé de la grande université enseigné à l'ombre de Baobab ko firti
connaissance uji mo jogii ɗi fof wona école o jangiɗi o jangiɗi ko less lekki e mawɓe ene tinda ene kaala woni ko mbaɗɗon ɗo hannde ko ɗiɗo tindi somo tawno hannde oɗo soirée o weltoto par ce que tindi ɗi ko jangde nde tindata ɗo nde sukaɓe concentré ɓe ndaara par ce que ɓe meeɗa ɗum nande ɓe goni koye jannguji e compte cifti ɗi mbatton ɗi ko jangde ko école mawɗo woni ɗo mo on ganda walla hewɓe wonema ɗum ɓe ganda ko école mawɗo ko jangde ko heddi koko mbi ko jimɗi ɗi ko jangde cifti ɗi ko jangde ko mbatton ɗo ko fof ko jangde heddi ko go fof yo tinno applique nanga hen ha tiiɗa ma yima naftoro ko jangde ɓolere woni ɗo kadi dooro mi haali nokshot mi haalta yimɓe fof kaali to barikalla machallah en majjani darde makko yimɓe fof ne gandi darde makko joni Mouhammad Saydou won haali wonde en ganda no fotiri wallahi en ganda no fotiri sen ganno no fotiri ma won nangirɗen kadi welimi hen fof won ken paamani eɗen jeeɗo sukaɓe hewɓe sukele Likseyba naaji so namdama est ce que ne andi pinal mum tan ma haal hikka pendani école aji naɓe fof mbaɗi compétition ko en français Mohamed Doro Mbo mo jeeya hen ko école mabɓe ɓe gaddi ko kamɓe gañi compétition mais nde ɓe gasni poser des questions est ce que go fof ne andi culture muɗum ɓe wonno 3 ɓe fof hay goto répondaki konko répondi o dédicace Doro Koudiyel devant tout le monde mi anda mi yan mi anda ko Allah yam belamma yimɓe fof ne jooɗi maison du jeune so tawi a wawi faray seere ha fi yimɓe fof a namdama so tawi an aɗa andi finalement a wi mbeɗa andi pinalam chaque vacance mbeɗa yiya pinalam ne waɗe mi dédicace hen Doro Koudiyel min mi fadano ɗum mi andano mawnu jogogoɗon miijo kono ko devant tout le monde plus de 3000 4000 personnes o dédicace Doro Koudiyel waɗi noon wan noon komo adda ɗum ɗo yimɓe no goni ɗo yimɓe fof ne jeeyi cukalon dokson ne jeeyi to mbawɗa yaade fof a yadat hen ko gandal to mbawɗa yaade fof a yadat hen donc mbeɗo yon nanggu ɗum no fotiri nanguiren ni gandon c'est une école mbason hersirde ɗum on kaali haala ɓorniteri on kaali fof ala fof on kalani ɗum ɗon fof s'il vous plaît so neɗɗo belliti yimi hunde woni référence yo applique so tawi on belliti on yimi hunde o woni référence appliqué son jeehi to mbawɗon yaade fof tawala ko changeata mon e ɓorniteri mon tawala ko changeata mon e gonka mon on kaali haala haruji ɗum ɗon ɗi pullo so yi ɗum en foti musede par ce que ko wasde andude hoore mum tan addan ɗum kala ko jiiɗa ndewa hen so neɗɗo ala gandal ala pinal o jogoraka des valeurs et des principes kala ko ari e aduna o rewat hen ko ala gandal o ala pinal donc nangue pine mon ne jooɗi ha maayi nangue pine mon donc mi salmino mi waso junnade mi junnima ni min kam somi nangui micro tan mataw mi junnima kono vraiment mbeɗo welti ha ɗon wawi hadde mbeɗo welti no fewi min beltanima fédéral en beltanimamaɓe no fewi yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane kadi yen ɓooyi wadde hono ɗiɗo soirée ji yen ɓooyi jokkodirde ha sukaɓe jiiya ñamba ɓe ko gongoye mumen donc enenne yo won gongoye men gonen miñiraɓe mabɓe ndewen caggal mabɓe wona gongoye meɗen tigui rigui Allah jarama on jarama ko ɗon seeɗa deftere Mouhammad Saydou wiyeteɗo o jonngoye guilli ndi mboɗo fonno haalde he mayde saabu min mi janggidi mboɗo yiiɗi kadi onon fof jannguɓe pulaar ɓe toppitoɗon jinde deftere nde saabu ende soomi ko heewi ende weltina ende hokka jabaragal ende waɗi kulol ende mofti gilli taw kadi ko gilli gonga kadi ko gilli tiiɗi fof nana soome nder deftere nde ende heewi ñamri min mi meeɗani janngude deftere ha beltimi walla ha wayimi noon ɗeɗo deftere ni saabu mi jangganno hello woto walla kelli ɗiɗi mi hippa mi joƴƴina kono kayre mboɗo jiimeno hello fo argo mi sikka mataw ko jogormi yiide ko walla ko paaditimi mami yi hen ko koye ngoye hello woni diddirminde noon hade gasi emi meeɗa dañitmi deftere ɗum noon tinno mbatton hen haqqille ko deftere fayide nde so tawi neɗɗo janggui a ronkat andude ni holno neɗɗo jogoto oɗo miijo saka noon gonɗo faraysi no wayi famɗede tani jogade tan haqqilantagal joɗade faraysi
ya miijaaki ko woni tan waɗata haydara en miijo fuutankaako en haala ɗeɗo geɗe vraiment e nganndan kankone mo foti yetteede e jaareede Allah jaarama on jaarama jokkon Allah jarama yo Allah yo moƴƴere sellina sembina yettina fanare e anniyaji moƴƴi jogadi hen kokkeɓe kelle dow yo dusɓoy duusoɓe e duuseteɓe eyyi bandiraɓe wonko Harouna Paya yiiɗi yettinande ɗo so ɗum ɓenni eɗen jogui ɗon jalniko goto eɗen mbaɗa caggal jalniko ka eɗen jogui ɗo en hay sino ko gamri minen fof ko min amoɓe sallude inchallah gammu yimɓe gamrima min wawama eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe teddiɓe kala ko teddi jettoɗo godani Allah lamɗo binde o jurmotoɗo o jurumdero o honon mbinɗen ni en gartat seeɗa nde wonno ko ala welani ko weli kadi duumotako sinno ko sago meɗen taw eɗen ɓeydo kadi softande pinal ngal eɗen ɓeydo kadi hirtinde ɗum mawɓeɓe kadi en ɓeydo softinde en eɗen ɓeydo hen ha jamma o wayata en kono haydara ni eyyi ko seeɗa tan eko fewte nelal Goomu Pinal e baadi kuftidinde foof kucciɗen ɗum noon ko e dendagal bandiraɓe tawtoraɓe ɗo e jogorɓe hettoyade dande men kala nde wonno enen Goomu Pinal en ɓooyi gila ala to min poti ha min gari hande min tambi ɗum eko nandi hen en jii hen noon caɗele kewɗe alay saago noon yimɓe so enen goni e hunde walla so en jiɗi liggodirde e hunde alay saago gaybina caɗele mumen wona hunde fo tan machallah ko mawɗum e ko nandi hen alay saago noon caɗele ɗe gaybinende maya janggo e jaam woda nde ɗe cafroya walla woda battuɗen hakkille muɗum e ko nandi hen ko ardi kala won hen ko binduɗen won hen kadi somi ɗeɓi haalde ɗeɓon famde goo en jeeya hen caméra dictaphone nde wonno ko mbaɗeten ɗew ko se en ngala ketanɗo ɗo en hen ko banggu kumpital ɓurgal yajje ene waɗi caɗele seeɗa en ngala cameraman mo ganduɗa hande heedana en e ko banggueji ko nande e moɗon so yeehi leyɗele mumen to ene heeɓa en walla ene anda pinal ngal holto yarate ɗeɗon caɗele eɗen jogui ɗum saaha fof ne mbaɗaten en gandat hen jaktata en seeɗa ko mawni men babisi keɗan en to karallagal Diagne Likseyba TV omo wadda hen ɗo de Facebook mi naati taw mo waɗi ɗum ko en direct sen ene manki labde noon nde wonno ene manki wolkitede no hannirta ni ko wona ɗum ko fawru ganni sen mbi fawru ganni ko hunde huɓtidinde alay saago woda ko ciɗɗen hen seeɗa mata yimɓe mbawa famde yeru ko wayno cengalal hewɓe nan ɗo mbaɗa andi ganda holko woni cengalal eyyi cengalal eɗen gaddanno ɗum e ñalɗi pine ko ma jiiloyɗen ɗum hayto yiitete weeɓani ko galle goto nde ɓoyno natti yiyede ɗum ene waɗi caɗele so en dañatno tan ene jooɗano en to fawru meɗen taw ko enen Goomu Pinal jogui ɗum janggo jaam so en cohloyi ɗum ma en keeb yeru tan ADCS nakshot gueɗe kewɗe ko nakshot de ɓuuri tidde par rapport Fouta kono wonno koko mofta kalno min jiiɗi wadde gueɗe pinal baɗe ni taw koko bari déjà koko mofta ɗo noon eɗen ŋakkira ɗeɗon gueɗe ko wonno en kaali cegalal en kaalan caɓalal ɗum fof ko gueɗe ɗe goɗɗodirani ɗum fof hande en jiitata ɗum ɗo to gendi men to mbooru dasa ene waɗi caɗele nde wonno natti hutorede ko nanduɗo e am fof ko hay ɗum ɗo ko ma fammina so wona ɗum famata
ko nande ɓeeɗo mbiɗen famirta ni han nafanno ham ko eɗen jogui ɗo seeɗa tawi ko yeru mum taw eɗen kolla yimɓe walla eɗen jogui nate mum ɗe eɗen kolla yimɓe compréhension wawa wadde ko nandi hen jindaɗi hen ko nandi hen e ko wona ɗum ko eɗen mankira ko wiyete jooɗorde juutde ha tengte ko nande ɗiɗo bawuji ɗi minen worɓe ɓe min jooɗino ɗi ministre ji mbaɗata ɗi eɗen kewnoɗi kañum e siège uji goɗɗi no gonnoɗo hay goto anda no yaari hiirde waɗata hono ndani woto ko yeehi hen ha hande so en belama ni mbiyen ko filtat tan saaha kadi jiyaɗo ne filta bawuji ɗi kadi kasali ko hono noon hande wonto jiɗata yaade ni walla wonɓe dañata ni donkata dañde koko jooɗoriɗa siège uji kewɗi ɗi jiyaton ɗo ko ONG CDF min jimiɗo Likseyba mon avenir kamɓene kokkeɓe kelle dow ko yimɓe walliɓe en e fannuji kewɗi siège uji mabɓe nanɗo ko toon min itti siège gonɗo toon o rawane oɗon tawa wata ɗaccemi fena ko toon mbaɗɗen hiirde meɗen wone moɗon tawtoraɓe ɗum e ko ɗum noon ko ɗum ɗon wonno jubbande woni résumé ko jiɗɗen haalde ko yowiti hen min gandi kadi oɗon batti hen haqqillaji moon ɗum addani min haalde ɗum ɗo janggo e jaam kadi so on jottoyima ƴewon ɗeɗo gueɗe min gandi wonko mbaɗɗon ha heewi kadi ɗum ɗon yo jeye e projet ji jogoɗon wadde so tawi Allah jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnodiren jaggodiren yiɗam bande ko jiɗanɗa hoore ma ko gonen e jaam ko jannomi e caggal ɗum ɗon eɗen payi e jalni ko meɗen goota joni so Allah jaaɓi eyyi catande kelle oɗo haɗuno mi anda son teskitimo ay ndo nagmi ko goto de ƴeetta soɗo ngol wayi labtude on teskitaki ɗum so nangi micro wona kon ɓiɗɗam ni labdi wonko jiimi e makko de communication omo hayana ɗum wonimo suusde dingiral ngal ko ngal ɗo dingiral wonimo suusde ngal ɗo dingiral ko ɗo ceerno Doro min de mboɗo haala noon kala ne mattu waɗi ɗo e ono e ɗo e Likseyba to ngomi farayse to mi hettoto meɗo mattu mboɗo yeeɓo mboɗo nana sawtol makko e bu tawaɗani formation e école de ko ɗon ɗumi duɗel ceerno e mbiyen tan yo Allah juuno ɗum saabu so jum jokki ko momo seeɗa woni haali ɗo ko ma gueɗe kew jottuɗo inchallahu rabbi yo Allah yettini anni o eɗen seeɗa jaafoɗon ene jino ko woni ɗo eyyi ko Harouna haali ɗo ko won doléance ɗi namdi nane wi on min ko commission pamɗo jangde min toppitima au niveau de fédéral kanko Doro o toppiti ko commission pamɗo Pinal au niveau fédéral kadi minen ɗiɗi fof liggotto min mbawi wiide on ko ɗeɗo doléance uji mbaɗeɗi neldeɗi secrétaire général nani soɗi jottimi fédéral min dolma min defan projet o inchallah so Allah jaaɓi jarama eyyi ko yiɗde timmitinde tan to banggue Goomu Pinal Moussa Tarwore haali ɗo en Goomu Pinal to banggue fédéral ene wayno commune tato hono bani men debbo Huley Kume ko hen jeeya to Farayse ko suka debbo dariɗo mantorgal timtorgal mboɗo sikki yoga e mon ne gandimo walla nanamo Huley Kume ko jibina ko ɗo e Likseyba walla Huley Mabel ɓurɗon andude ko darogal manggal wonno to banggue Pinal ɗo e tiguire Likseyba jimdi kewɗi nan ɗo jime walla oɗon jima ɗum onon sukaɓe taw ko kanko fentuno ɗum kanko e saaha mabɓe ko joom suudu Abou Kume oɗo ko minen gondi e Goomu Pinal e Doro Kudiyel woni Doro Demba Ba minen gondi hen e ko ɗum jinnomi tengtinde
e kala ko fate pinal no miñi meɗen walla baɗi men walla ɓiyen haruna jawini ma enen foof alay saago ballodiren ma fédéral no Moussa Tarwore wiri ma watten haqqille kono noon ma en ƴeew peeje goɗɗe kadi taw ko jottode taw goomu ngu ne jogono hoore mum booñ taw oɗon booñ ene mbawa fagganade koye men kadi yoga e gueɗe eyyi sikki ala en coosi dinguiral ko fate e goomu pinal ngu e ngal ɗon dinguiral sosira koye nder ndiɗon baadi e teskade won gueɗe kewɗe ɗe cohluɗen tawa ko ngakkude walla ngakkoje e ɗeɗon gueɗe foof holno ngakkitirten ɗum saabu fédéral wonko wawi wallude en kono kadi ne wawi tawa kadi wonko wawa wallude en kono ko bawɗen ene wallude koye meɗen e ɗum ɗon noon so Allah jaabima nguɗon goomu pinal cosangu e nder caccal WhatsApp so gueno newni ma en eto feere foof ha nguɗon goomu daro wuura so ngu wuuri eɗen gandi ko pinal Likseyba wuurata no on jarama. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatu. On calminama ɓiɗɗe fulɓe onon foof e kuuɓal calminali gonɗo e needi ko min Amadou Ba responsable ONG CDF ɗo e Likseyba haalata e moɗon ko adi foof mi yetti dendagal Hiirde nde dañɓe hawrude hen e yinnoɓe hawrude hen eɓe dañani hawrude hen ko ruttude tan teddugal e sababu sabu ɓe mbimi mo yettani sababu yettata Allah so ONG CDF waɗi ɗo antenne sukaɓe ine formé hen ko sababude Doro ko sababude Likseyba mon avenir Likseyba mon avenir jeeya koye association ngaji ɗi CDF identifie wawɓe tambade gueɗe wuuro mumen oɗo formation yeeru muɗum formation dabɓo baɗowo janggo balɗe tati ɗe formation o ko ONG terre des hommes Lausanne ONG civis financé ɗum mais zone maɓɓe d' intervention wonno ko Nouakchott e nder Nouakchott ko trois communes ɓe jogui hen Riyad Elimina e Arafat mais ONG CDF wiyoɓe motta hemen commune Likseyba par ce que ɓe jogui association guurɗo ina wawi tambade gueɗe mabɓe ko yidde wiide moon tan commission moon culture oɗo mo jetta toon wona to batte culture tan ɓe liggoto saabu sonno ko batte tan cosano o e aada wolo ɓe liggoto formation ngaji mbatta ɗo so sukaɓe moon mbawi wadde formation goobu walla ñootol machine ngaji boni fof wawi ñootande hoore mum sababude goobu mon pinal sababude association moɗon donc ɗum ɗo noon ngalu leydi walla ngalu hettere fawi koye cagatagal sukaɓe muɗum fawi koye tambugol mawɓe muɗum fawi koye jangde sukaɓe ne tamira foof ko noon kisiroyde kono so sukaɓe goppama tami koye mumen mbawa hisoyde leñol wawa hisoyde on kaaliɗo haala jangde moɗon Mauritanie jogui caɗele jangde kono jangdeɗi Mauritanie wona région ngaji nanɗo régli caɗele mumen haɗ ɗumen tin caɗele jangde ko fédération ngaji mumen daari kañen jangguinata kañen gaddi professeur uji mumen kañen joɓata ɓiɓɓe mumen e jangga son mbawi balle sukaɓe moon mbaɗa noon wonɓe ɗo e lycée ɓe e wonɓe collége wonɓe primaire kamɓe fof probléme mabɓe e gotum aɗa yi gonɗo ha lycée ne jogui probléme niveau probléme o noon wona e lycée ko probléme ɓurten foof kono hettere foof kañum daronto hoore muɗum gandan noon son ñawɗani jangde sukaɓe moɗon effort mo mbattamo fof wonta ko zéro ɗum noon yo Allah wallu mon hokka mon cagatagal daño no duysirɗon kono noon jenane e Likseyba mon avenir e Doro o CDF ko waɗa ɗo ko sababude mabɓe de ɗum noon on jaram oɗon gacca hakke eyyi bandiraɓe batte hakkillaji goto fof e jor place mum joom jalniga en ɓe bisimilla moon
Ayo Usman. Ayo Usman. Ayo Usman. Ayo Usman. Ayo. Ada peso. Kadi. Usman baru bulan ni. Argai. Apun. Peso. Dar afeo. Yoni Baba galle aɗen kam sa liɓani hannde a wartata galle aɗa ñamata yere mbiya a liɓata hannde yo liɓ haɗu taw guma andumi haɓɓamma baba galle aɗa ɓe liɓa kala ko ɗum tan wonɗo subile wonɗo kacca e laabi tati aɗa musani liɓde liɓ sa liɓani tan wontata ko andi ceeroɓe nani darro so wisi anda kay so Allah jabi hay seno baro arwo namudi ko di bo dara nako wan he kare place mon akam ceerno calli goro wala bom la tay bom wari yasma faddude Allah ko kadi koko jaabere ala sikki sak gelli bob ngel kam bangel do do sikay da buro piya mala pirana may pari gondudo yalla mi pari abi mi pari ta pari iro biringaji ngasa ha luggide damar galle modo dum ba hen ala sadere chor otoni handu do dabere mawo handu baba galle war fer liben koy xamen kessay biroji de ngara ko dingra lankati bismillah mitra ka san kula ele Kalaman pole Arbit arrakir arbit agare ko sak lora hinga normal ay jam warna ni yeni musaka tan dampu yo dimpu yo ay duk suduk salim duk agare ko bolle fu hetta do menen kacce bonde oh Usman de ma holari te Usman ora hoyt cerno madi ko cengel kono gorado reno nono ono buttidi bulto kay bulto ko yo ñawar ko kaccare laabi didi oya jalde kebe do ko bimami ko anani sai ha faadi mom sai di ni dugo daw yandinno ham parce que mino boday ay ya mi boday cellal mangal ka tonno avertissement baba ko yersinam de o yersinam ala goɓɓe ko lambo simple ala goɓɓe on nani kala baɗɗo goɓal ko liɓa taw ɗuɗɗuɗe
Allah juuɗe ma avertissement abar ɗaari ni ɗaari ɗi rututi fusanta tan ɗayi baɗu ba awar dog ko dogara wona dog lambara dog voilà hen ɗum waɗa arbitre min garayma arbitre min garayma des avertissement so yalti tous gorol so yalti tous so yalti tous ɗiɗon nayyi laabi wona doole amini amen de awela dor kollikiɓe ceerno mo waware ceerno mo ko naftal jaajëf eɗen jogui deuxiéme combat hakkude mawɗo men Abou Coumine wonde ceerno Seydou Abouba Diallo eyyi joom bale en pare jalte sukaɓe gabbe caggal dokkanɓe lawol jafoɗon gabbe caggal dokkeɓe lawol fewnen ha feewa gabbe caggal gabbe caggal
eyi bandiraɓe mbatten haqqillaji eɗen fayi ko wiyete bale jeeya ko e fina tawa meɗen gamri yaadude e fina tawa o no hannirta ni enen fof mbatten hen haqqillaji mi anda noon toɓe ummorto tawi ko dow walla less walla ko hakkude ɗum noon gonen e darde banggueji ɗi fo tan min kam mi fuɗɗima debbo min mi yimma debbo Mauritanie min mi jarma debbo Likseyba ko teddugal ma darde debbo e galle famdata golle suudu gila subaka ha hiira tampere maɗa debbo gasata yurminima debbo yuman sukaɓe kisal ɓesu laaɓal ha enedi kala ɗogol ndefu e guppol fof ko fawre ma so golle ngalu loddi debbo notoɗa daroɗa no gorko tiiɗa daroɗa ballita e nguura mbaɗa fodde ma so hoɓɓe ngare galle debbo teddina jaɓɓo wetta bismo kadi fija jala gorko welto jaɓa golle ma jangde debbo ko ƴellitare rendo kala korsa e jurum nderu debbo gasata mi wantuma debbo min mi tampata teddugal rewɓe ummi koto Allah mi ñaagimama nenam tinno jafoɗa ɓamtoɗa ya barke kosam enduma Mamoudou Demba Ba ɓurɗo lollido toro kuriyel o ko almuda makko Harouna Bayadia lollido Mamadou Demba Sy tinnodiren jaggodiren yiɗam bana ujiranɗa hoore ma gonene jaam public min jogli amon tan ko kelle ɗum woni ko min jogli amon yaafo noon kelle min jogli amon taw wona kelle heyduɓe kelle harɓe